Ende tefori luskiyankoɓe Human Rights Watch ɓe jokkondiri e yimɓe nogas e jeetato hakkunde seedeɓe softiyankoɓe jayndiyankoɓe kame safroɓe e nder mayri fedde nde wona laamiyankore nde ina tengtina wonde fedde kuliyankore wi'etende État islamique au Sahel ɓeydi jangoji muɗum e dow siwilɓe gila e lewru tata ɓuru faltindu e dow yaɓɓugol haqqeji neɗɗanki keptinadi e windere ko jasani nyanguji joyi mbaɗi e nder diwal Tillabéri hirnage leydi ndi to kerol Niger e Mali kame Burkina Faso fedde État islamique nde wari ko timmi yimɓe temedere e nogas e jeeɗiɗo jeeyaɓe e guri dowri galleji maɓɓe mbaɗama jaygi seedeɓe woɓɓe kadi kolli wonde kono Niger ngu haalani e ɗin bonandaji hay batti ete ngu lundima noddali yimɓeɓe ngam ɓe mbawa renede ñande nogas e go lewru jeego ɓuru kuliyankoɓe naati e nder juma wuro witengo Manda ɓe mbari toon julɓi capanɗe jeeɗiɗo ko hono nonde kay eno tefore nde holliri ha joni e lewru joyi ɓuru yimɓe joyo hen ɗiɗo ko sukaɓe pellama e nder wuro witengo Dani Fari. Human Rights Watch waggini hooreɓe Niger ɓe nde ɓeydata ndenago e nder diwal Tillabéri ngal ɓe losko e musibbaji mbaɗoji toon ɗi ñawoji kanɗe ɗe kadi mbaɗe.